Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon roɓɓindu jayndiri moɗon weltare min dañta kala saaha huccude mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka altine hannde ko wiɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama jettoɗe serenɓe min jettaki e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof hoɗon ɓuura sawo hulluɗen caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal Allah waɗanen jaam e kisal hettiyankoɓe yiɓinkoɓe Ayaw Pindi TV hande ko dañde weltare wadde on annoncé Pindi TV heeɓi compte mum mbaɗanoɗo pirate o ɗum ne ko yettere Allah no feewi koko ganduɗa yete guila nden ha joni nani dogue e caggal muɗum ene anda ko way noon waɗanoma hande woɗɓe waɓe no Fouta Vision hande mbaɗanoma gueɗe mbaɗe noon e tan waɗede pirate ɗum noon woni hande ko ganduɗa ƴewtidama e nder aduna o saabu haɗan tan Sénégal site uji ganduɗa ina tette kono noon no neɗɗo waɗi fo ha ƴeftikake janane ma jaral neɗɗo ko foti noon ha tetta gueɗe muɗum ha tetta ko ganduɗa ko kañum jeeyi te koye ɗen koyɗe ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni ardiɓe men ha ardinde hen o mo ganduɗa kanko woni Daouda Moussa Dia waɗi hen kala ko wawi kanko honorable député hawo tetti ko ganduɗa ko fulɓe jeeyi o tetti ko ganduɗa ko leñol jeeyi ruttini ɗum e juuɗe leñol te ɗum ɗon kono en mbawa tan sona jarnudemo e ɗeɗon gueɗe jarnudemo no darani leñol jarnudemo no darani ɗemgal Pulaar hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe e dañde weltare ononne no nanggadirɗon koyngal Pindi TV ha yettiɗo no nanggadirɗon koyngal Pindi TV ha harene wonnode wawi yettade ɗo hande ɗum noon ko wiɗon tan hettiyankoɓe yiɓiyankoɓe hande ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi ina jeeya hen ko gardiɗo leydi ndi feccanno saaha foof woni ɗeɗo koppareje kay ɗe ganduɗa ete ina tolnino tan e ujunaje 16 ɗi o tottanno yumman galleji baban galleji en ɗum noon koko dartinano ko campagne uji sabino ɗum ɗon ɓe mbi ƴettitama nane nder jayndeli ɗi goɗɗum ko ganduɗa gardiɗo leydi ndi jaɓɓima sardiyankoɓe Benno Bokk Yakar toon to galle lamorgo to ɗum ɗon ne ma en gar hen nane jayndeli ɗi ha tengte rafi goɗɗo mo ganduɗa haala muɗum nani haale ene fuɗɗi nadde leydi ndi ɗum ɗon ne ma en gar hen ko joni wonta so Allah jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe en mbatta sona udditirde jayde guendirel Soleil ari tan ko tolne temedere capanɗe jeegom e tati e nogas e jeetati ɗum noon woni ko ganduɗa fodɓe hebde koppareje mumen ɗum ɗon ne ɓe mbi tan koye semaine oɗo pandiɗo wonta saabu dartinno oɗon ligguey ko campagne législative natanoɗo o ɗum noon tawde yaltama ma ko way noon jokku goɗɗum ko ganduɗa kay woni gambe tan remoɓe aɓena paɗa ɗum woni ko tolne temedde jeeɗiɗi e tracteur uji aɓena paɗa ɗum e capanɗe joyyi moissonneuse batteuse uji ɗi ganduɗa etene foti fawede e juuɗe mabɓe gam tan ndema ka ɓuura wona ko ganduɗa ne ɓuura yaade yeeso ɓe mbi to ganduɗa kañum woni petit paris to ɓunduto yette kamɓene e banggal ganduɗa tan ko kañum woni e banggal jangde e banggal cellal ɓalli e tan ko fayi hebde ndiyam labɗam kamɓene laamu nani dari hen te ɗum ɗon ne nane lawol garen ha joni jayde las ɓe mbi gardiɗo leydi ndi kay kañum ɓeydi doole tan wondiɓe muɗum woni sardiyankoɓe muɗum caggal nde ganduɗa o jaɓɓimaɓe toon to palais de la république to yete yewtidde moɓe ɗum wonno ko samedi oɗo ɓennuɗo ɓe mbi Khalifa Sall kanko woni pur candidat ɗum ɗon woni koɓe mbi e présidentiel 2024 pandiɗo o ɓe mbi tawi plainte contre Sonko plainte ganduɗa fawama e dow Sonko ɗum koto Bruxelles to ɓe mbaɗi ɗum faade tan e gueɗe Adji Sarr garen e jayde quotidien le quotidien ɓe mbi député ji Benno Bokk Yakar kay jaɓɓama toon to galle lamorgo to ɗum noon ɓe jaɓɓama guila tan waktuji 16 yoni ha 2 heures du matin guila nden ɓe jooɗi ɓe jewtide gardiɗo leydi ndi goto foof haali goƴali mum ɓe jewtidi kadi ko fayi tan e ɗum ko ganduɗa kañum woni landa oɗon walla mbiyen jaadigal ngal ɗon gongal Benno Bokk Yakar garen e jayde Vox Populi kamɓene hen ɓe garti ha joni ko ngay taɓal ɓe jaɓɓi ɓe mbi noon ko waktuji 9 de gardiɗo leydi ndi jaɓɓi sardiyankoɓe toon to galle lamorgo to ɓe mbi noon ɓe jewtidi ko heewi kamɓe ɓe ɗon
sabo yete ena jeeya hen holi podɗo ardade assemblée nationale o kono kadi caɗele ganduɗa ƴewtidama e nder leydi ndi faade gueɗe kewɗe ha tengti banggal politique. Abdoulaye Sow Farba Ngom ɓe cuuti kongude mabɓe fanude ɗum e tan ko fayi e gueɗe Adji Sarr e Ousmane Sonko. ɓe mbi Ousmane Sonko haade haalde wiide koñum ko candidat e 2024 e sungoli poɗɗi dañde ɗi yo haal tawe ko foti haalde ko woni hakkude makko e Adji Sarr sabu ɗum nane banggue lawol. kanko Farba Ngom o wi Ousmane Sonko anda taw ko fadata ɗum e lawol ne haala wonde président de walla jeeyede sungoli ɗi 2024. ɗum ɗon wona ko ganduɗa ina gasa Toussaint Manga ɓe mbi yalte PDS caggal nde woni hen duuɓi nogas e tati. garten ha joni e biyeteɗo taniyete Abdoulaye Am Mamadou Ly. kanko Mamadou Ly noon ko tan oɗo weekend o waɗno tan ko ɗum heno mawninteno ko faye liggey makko noon woni kanko darni ma revue de presse woni ko gandayte ko site jaajɗo hande hewɓe ina keɓa journaux ji ngal ɗon banggal téléphone uji mumen. garene jayde l'observateur kamɓe noon ɓe gari tan ha joni e oɗo rafi mo kalannoɗen fuɗɗorde meɗen ina wiye fièvre hémorragique Crimée Congo. ɗum ɗon noon ɓe mbi naate nder leydi meɗen Sénégal ha dañi kawuji 4 ɗi ganda yiyama e yimɓe tato ɓe ganda ɗum yane mumen e goto basɗo hen fittandu muɗum. ɗum ɗon noon ko rafi mo ganduɗa nene fuɗɗi nadde e nder leydi ndi. ɓe mbi compte rendu tan ko tolne waktuji 9 ɗi gardiɗo leydi ndi huccite sardiyankoɓe toon to suudu sardiji leydi meɗen. ɓe mbi ko tolne député ji 82 ɓe kawri toon gam tan huccide gardiɗo leydi ndi gam yewtidde ko fayi e tan ko faye nder leydi ndi e toon to assemblée nationale. ɓe mbi noon kanko gardiɗo leydi ndi noon o are moɓɓe e tan nder haaldude moɓɓe hakkude moɓɓe yeewi e ko way noon o wi noon goto fo walla hewɓe ina janayi dow makko kono kanko noon komo ganduɗa omo wawi tan omo wawi jabde ko woni hen walla gueɗe ganduɗa ina fawe dow makko. ɓe gari tan ha joni consul mo tan Sénégal gonɗo toon to diwan mo Paris e gueɗe ɗe ganduɗa yiyama e ɓiɗɗo Sénégal kanko Mamadou Sow o addi hen jabowol makko non e nder jayde l'observateur. garene jayde les échos ɓe mbi gardiɗo leydi ndi noon tan heeɓi carte blanche manam heeɓi kartal danewal faade député ji. kamɓe député ji noon ɓe jaɓanimo yidde makko. ɗum noon poste uji ɗi o foti tan dañde walla poste uji ɗi o foti wadde nominé toon to assemblée nationale to. ɓe mbi ministre uji ɗi noon to faye banggal ministre uji walla tan waylude ko way noon ɓe jewtiɗi hen kono kadi darnude bureau mo assemblée nationale ɓe jewtiɗi hen koye mabɓe. garen ha joni ɓe mbi tan ko tolne million uji 31. ɗum noon taƴama e kamɓe tan cippiroɓe ɓe. ɗum noon kamɓe ɓe mbi ɓe jondani ɗum fayi tan ɓe mbiyete ko faye cachet ji ɗi tan ne wawi wiyede soɓe mbaɗi assemblée générale mabɓe ɓe mbi ko tolne cachet ji ɗi ko naati hen ne tolne tan 244 millions 450 mille. ɗum woni ko ganduɗa naati hen. goɗɗum ko ganduɗa ine faye jobdi arbitre uji ɗi jobdi joguiɓe banggal cellal areno kono kadi superviseur uji e comité d' organisation. ɗum ɗon tolni koye million ngaji 46 pawɗi temedere nogas million. ɗum noon woni ko ganduɗa yete konguɗi mabɓe ɓe cuuti ɗum e nde ɗo jayde. ɓe mbi Serigne Bass Abdou Khadre suuti konguɗi kay fanude ɗum e no leydi ndi yarata ni. ɓe mbiyete kamɓe gouvernement gonɗo ɗo soɓe poti jarnude ɗum ɓe jarna ɗum soɓe poti haalande ɗum gonga ɓe kalanta ɗum gonga kono kadi soɓe poti huccodirde e mum ɓe kuccodirte muɗum. ɗum woni konguɗi porte parole gonɗo toon to diwan mo Touba. garene jayde enquête ɓe
ɓe ngari e ɓe ganda kamɓe gani tan union des magistrats du Sénégal kamɓe ɓe cuuti konngudi moɓɓe wiideɓe tan wonko ganduɗa yete e banggal fonction ji ko way noon ɓe gonta jaɓde ɗum saabu yete wonɓe ganda ina naate galleji mumen sesani jewtude e mumen te ɗum yaadani liggey moɓɓe kono galle otoji e galleji ganda ina totte wona hen moɓɓe woɗɓe ɓe goppe ɗum ɗon ne maɓɓe tan ene foti ummanede saabu wona ko ganda ina yoodi e banggal liggey moɓɓe Toussaint Manga ɓe mbi ummimaya PDS ɗum ne nane nder jayde nde ha joni garene jayde libération kañum noon ari tan e ɓe ganda ko kamɓe goni banggal e tan banggal Expresso kamɓe Expresso noon ɓe mbi liggontoɓe ɓe hewɓe ɓe ndiwi caggal tan nde ganduɗa yete ɓe tan ndiwino toon ko ɓuuri capanɗe joyo e liggotoɓe toon ngol ɗo lawol ni wonɓe ganda kaɓɓi tan ko brassard uji rouge gam hollidde tikkere mumen walla mette mumen walla liggey moɓɓe no yarata ɓe mbi ɓeɗon ne ndiwa jaltina entreprise o ɓe mbi Guy Marius Sagna konngudi muɗum wi ko tolne duuɓi 12 ɓe kamɓe liggotoɓe toon to Expresso walla Expresso e hoore muɗum ala ko waɗi investir e nder leydi meɗen Sénégal te waɗi ɗo ko tolni tan e duuɓi 12 ɓe mbi to ganda kañum woni diwan motan makko toon noon ko or ittete toon ɓe mbi koɗɓe toon ɓe goni koye galére tigui guurane jaam te ɓe mbi ko ganduɗa ina yalta toon ina tolni tonnuji 5 e piccal 8 e or ko yaltata toon ina tolne milliard uji tan 150 e jeenayyi e koppareje meɗen CFA ɓe mbi kamɓe noon wuroɓe toon to toon to tombo ronkoto kamɓe ɓe gonane dow jaam kamɓe fof ɓuuri tampude ɗum fof nane nder jayde libération uddiran jayde stade ɗum noon ɓe mbi Sadio Mané e Elimane kamɓe ɓe kolliti koye mabɓe doubleji ganduɗa ɓe nanni ɗum e match uji mabɓe ɓe dañi ɓe mbi Mendy e Koulibaly kamɓe noon koko wayno ɓe goni koye ñifde koye mabɓe ni ɓe mbi Mbaye Niang kañum natgol muɗum ko baddu ɗum raté ha joni ɓe gaare championnat européen ɓe mbi noon Arsenal woni patron ɓe mbi City oɗo saaha koye échec woni Chelsea ɓe mbi tan nani ɗo joni wonde wadeno tan laana yitka yiwde ni garen ha joni tan e Cristiano Ronaldo namdal ngal woni holko saabi kamɓe ɓe jiiɗa Cristiano Ronaldo naatay équipe mabɓe walla gonki muɗum toonete ɗum uddi roɓɓindu jaydeli meɗen woni jayde coftal balli en mbatta sona arde hello wonko noon tigui hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ayawa Pindi TV garene ha joni ko jayde libération haali ko walla ko jayde libération arani oɗo subaka hande e wideɓe tan kamɓe liggotoɓe toon to diwan mo Expresso galle liggorɗo oɗon teɗe balɗe hewɓe ne goyto réseau mabɓe mo ganduɗa ete moƴƴani yahani ngal ɗon banggal kamɓe ɓe mbi ɓe goytoto ko wona hen mabɓe dañde caɗele toon e galle liggorde mabɓe ɓe ƴetti brassard uji rouge saabu ina anda ɗo e nder leydi meɗen so waɗoɓe liggotoɓe dañi ko musidɗo men ni kewi ɓornade ko wojji walla joggo leppi boɗeji ɗum noon caggal nde ɓe kaɓɓe juuɗe mabɓe leppi boɗeji kamɓe ɓeɗon ko nden ɓe ndiwa e tan liggorde mabɓe ɗo ɓe liggotono ɗum noon ne wawi wiyede licenciement abusif ko ganduɗa fawake lawol neɗɗo riwe tawa diwgol tawa kañum wone lawol ɗum ɗon ne wawi ƴewtidede ɗoyete ɗum ɗon noon ene heewe entreprise uji hande gonɗe e nder leydi meɗen Sénégal ɓe ganduɗa cuusa haalde cuusa dillude so wonko kalata walla on no mbatta tan ndiwe te wona lawol te neɗɗo noon fotani e nder leydi muɗum famɗinede walla noon waɗede gueɗe ɗe ganduɗa ete ene wawi wasde ha e nder leydi ma saabu kamɓe ɓeɗo Expresso so tawi ɓe mbaɗi koɓe potani wadde walla ɓe pawe liggotoɓe gueɗe ɗe ganduɗa fotani
fawade e dow mabɓe mataw e mbawi yilade lawol no ɓe jewtiri kono noon saaha foof ko wiide tan on deƴƴat walla jahon ɗum ɓuuri hewde e galleji liggorɗe gonɗe e nder leydi meɗen Sénégal no jolfuɓe mbiyata mut mba motto a jooɗoto deƴƴa walla tan kala jaltineɗa ɗum ɗon hande ina foti yete wonde ko ganduɗa hande koko iwata e nder leydi meɗen koko iwata e wone entreprise uji te ko way noon sene daña il faut nder leydi meɗen ɓiɓɓe leydi meɗen ina nangane koyngal ɓiɓɓe leydi meɗen ina totte valeur mumen ɓiɓɓe leydi meɗen ina totte ko ganduɗa ko ɗum woni lawol e ngal ɗon banggal saabu ñande foof ina nane journaux ji ne nane radio ji ne nane banggue goɗɗo woytotoɓe ɓe ganda goni koye nder entreprise ina goyto mette mumen ndiwe tawa so ndiwama tottetake ko ganduɗa ko kañum foti dampetake wattake haydara neɗɗo riwete tan yaaha e juuɗe muɗum juuɗe ɗe ganda ko juuɗe ɓoole nawra ɗum tawa neɗɗo o ko ɓesɗo walla ko way noon ɗum saabi hande hewɓe nani galleji ina liggo cuusa haalde saabu goto fo wiyata ko komi joguiɗo ɓesgu somi haali liggeyam ne wawi bonde wadde noon laamu wawi wallude ɗum ɗon e ɓiɓɓe leydi meɗen ɓuura wallidde ɗumen saabu goto fo ko joom galle te goto fo ne andi ko fawe dow joom galle hande won ko ganduɗa ete so liggotoɗo ina woyto ɗum mo liggontowo yo jooɗo hetto ɗum saabu ko ɗum woni lawol saabu liggey ne muusi ko gonki ne muusi kono aduna o oɗo saaha ne muusi saabu cogguli foof koko seeri ha tengti hande e soble so yeehi hane yeeye toon to diwan mo Touba ni wiye sac soble nani jara 50 000 ujunnaje sappo wiye hande noon yoni yimɓe ndono juuɗe mumen yo Allah waɗan en jaame kisal waɗana en sutura e ko codirɗen ko cogguli ceerɗi ɗi Allah ɓeydana en jaam hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe oɗon ñaague duwa oɗon nelde duwa bani monde Baysata Ndiaye wonno heɗano en banggal caméra ko Mansour Sow alias Dia te wondude Ibrahima Thiombane